en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV on calminama on jurama. so daneri filtima ɓaleri boɗalirmede fere feeña windere fen jayɓatake bindaɗo cellal ɓalli nasande 15 yarkoma hitande ujunnaje nogas ɓatake men ko fate cellal nde tawno fulɓe mbi afo ngalu ko cellal. so tawi a wasi cellal a wasi kala. so tawi a dañi cellal a dañi kala. nde tawno ko cellal woni fof. nde Allah subhanahu wa taala tagma adduma e aduna o omo loowi e ma cellal ko an jogoto ndenka cellal ma. hade min nadde e cellal ɓalli eɗen ciftora ɗo hen gorko gendiyanke mo Allah lumno haqqille Afrique najo cuusɗo binoɗo haqqillaji Afrique naɓe kamin tan mbawi ɓamtude Afrique ko wona haqqillaji woɗeɓe. gorko Afrique najo cirñininoɗo jinnoɗo ferde laabi pine ɓamtare beele Afrique yaltay caɗele kono kadi ha mi wari Afrique. kala ɓiɓɓe Afrique najo puɗɗiɗe feñje ko ɓiɓɓe Afrique naɓe daroto tahla ɗum beele ne murɓo. nde tawno Afrique najo ko demal cordugal ngam wara bandum. kala nde boɗejo fewniti e Afrique najo ngam yidde elminde ɗum rewata koye Afrique najo bandum beele kadi Afrique najo bandum yoɓo fittandu bandum. o rutto ɓe nemminamo seeɗa nema aduna seeɗa ha ɓooya kadi o wontay kaso. kanko o neminanoɗo ɓe ndungtomo heddomo tambode lorayi. holon mo jiɗɗen haalde woni Thomas Sankara gorko mo leydi Burkina Faso. eɗen gandi o yaltuno aduna walla mbiyen ni o warano ko 15 octobre woni ñalawma hande o hita ene hawre alhamisa tene hande kadi ne hawre alhamisa hitande 1987 hedde 16 heures woni hedde waktu 16 ɓiijo to Burkina Faso. hawruno ko 15 lewru yarkoma ene hawre nasande hande kadi ne hawre nasande ko 15 yarkoma hitande 1987 wonno ko sanga waktu 16 ɓiijo. waktu 16 ɓiijo musidɓe tedduɓe. eɗen goni e hitande ujunnaje nogas 15 octobre hande wattata duuɓi 33 ko mawninte manditare makko musidɓe te. oɗo gorko Afrique najo fotani yejjitede. ɗum noon goto men kala ene foti yurnitade histoire makko waɗa e ɓernde mum anda sa yi Afrique najo jiɗɗo ɓamtade jiɗɗo ɓamtude Afrique jiɗɗo ɓamtude gendi mum wallumo woto tahlumo. giwen e hasidagal giwen e wonde cortugel.
ɓuri bonde fof aduna ko gonen ngesa ndutoɗen gonen gallol ngol kadi waɗa cordugel ɗo sordeteɗo yo neɗɗo salo sorde neɗɗo fof yo salo añɓe corda ɗo banggue muɗum ɗo ngam fiide neɗɗo daraniɗomo neɗɗo yo salo ɗum musidɓe tedduɓe ɗum woni ko darde Thomas Sankara nde yinno darnade Afrique beele mbawnen koye men kono noon paaɗen koye cellal ɓalli so en kaali cellal ɓalli mbiɗen cellal ma an woni koye ma ko an jogoto cellal ma hande en mbi jawdi ala ko ɓuuri jawdi aduna welde kono ɓuuri jawdi aduna welde tan ko cellal nde tawno heewi joguiɗo jawdi ha heewi nana leeli hôpital wawana hoore mum koma walle e foofandu ma masiŋaji kuɓɓe nanne kiɗe o foofa ma walle e foofandu o wawa foofde kono an celluɗo aɗano foofa aɗa ñaama aɗa haara aɗa ɗaano kanko o ɗanotako so wona leɗɗe ɗoygol tawe o ñamata so wona ndiyam rewne e ɓandu makko woni produit ji koye ɗino ñamirta teni ko multimilliardaire omo no leeli o wana hoore makko en jiinde oɗo henno ñaw feeri hooreji leydi Amérique yontere yawtude dow to nde acci ko kala haaji mum yalti paale ɓurnoɗo yodde woni galle danejo mo Amérique nawa ko hôpital toon woni acci haaju mum hammu mum ko dawanno ko dillanno ko pap heeɓi hôpital leeli teni ko ñawyel tan biyeteguel mboros virus corona tiggimo ha tiiɗi weddimo toon teni o wino ko gonɗinano ñaw ɗum noon neɗɗo pap nde Allah tagui ɗum nde loowi e mum cellal goto men kala yo renan goɗɗo cellal mum an gorko ndena cellal suddiɓe ma ndena cellal joom suudu ma an joom suudu o ndena cellal joom galle ma ndena cellal sukaɓe ma kala kaɗa ñammina sukaɓe ma yataw koko laaɓi yataw koko selli yataw koko ɓendi yataw wona hunde dogore deedi yataw hunde lammude yataw wona hunde nde ganduɗa hippaka yataw ufani yataw kadi ɗo waɗa ɗo ene jogui laaɓal mum yataw kadi ñamde nde bonani ko nde wawi wonde fof yataw nde bonani saabu won ñamde nde ñamata nde battinayma nde ancinanma kala ñamde tene kala nde ñamtuɗa ɗum a ñawat neɗɗo no foti teskade e oɗon sifa no fewi musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon gorko jogo cellal suddiɓe ma jogo cellal cuddiɗo ma andu mo jettodirta andu mo jaaɓata ayi caloɗa yaabde won e jaabgol won e rewɓe ɓe gona suddiɓe ma wata ñawnude ɓe ñawne heewi sifa wona sida tan saabu hande won infection ngaji kewɗi gonata e nder rewɓe gona e worɓe ɗin ɓuuri bonde hay ñabbuji korniɗi hande kalteɗi ɗo ɗi ñawu jahowo ne taƴa terɗe ha jomum jargue hen walla ha jomum ŋaño walla ha futta en ko ganduɗa hankkadi ko ñaw mo ganduɗa kulɓiniɗo taw jomum ne suuɗi ne wondi hen haalata eɗen gandi ne jangga e nder defte ñabbuji kewɗi cuuɗoto e nder neɗɗo gonoji less ɗum firti noon wona jondam ɗam jiiɗa boowal foof mbiya ya ñakkoye mum gadda e galle ma caɗele neɗɗo yo salo ñawnude suddi mum suddiɓe yo calo ñawnude joom galle mumen ni tan foti soɓe peewi ɓe laaɓi ɓe cuhlisi tan ɓe cellat goto hen foof teskiɗo e hoore mum won ŋato walla won ferto walla won caɗele seeɗa walla won gueɗe battuɗe yaltude makko o yiiɗum oɗo saaha joni ayi o jonca hoore makko e joom galle o waɗa feere o yaha o safroyo o waɗa feere gorko yaha rewɓe heddiɓe jaaha beele kamɓe kala ɓe kiisa joom wasa suudde jomum wasa suudde debbo soit ka nawlirat walla nawliraka walla kon ɗiɗi walla kon tata walla kon nayo walla ni kon jeegomo sabu hande kam won worɓe ne jaaha ha rewɓe jeegomo en jiiɗum ne wayno leydi no mbawɗon fodde foof l'islam wi on tan ko nayo kala ɓurtuɗon kam yo andu yalti konngol annabi o sallallahu alayhi wa sallam hande ɗum fatta jomum kam no wayade foof sa teskima e hoore an hay an gorko e hoore mum sa teskima e maɗa
won ngato ene ngata walla ne fertanma walla ne wulanma walla wona gueɗe ne waɗa tan an hoore maɗa ni a fotani fadde ha joom suudu ma e hoore wiya kañumne ko noon wayi ala poɗɗa ko yaade to kettuɗo e oɗon fannu jaha to gynécologue hettuɓe ɗiɗon fannuji e cifonoɗaɓe aɓe jogui traitement ji ɓe dokkanma gadda suddiɓe maɗa ƴetta kono noon so tawi ɓe ne gasa ɓe ne jorta yaajat tan kono luggitta woni oɗo debbo o ala rafi kono oɗo henna omo jogui rafi infection ngaji nana e makko saaha kala so tawi ella makko ari gasi kawisaji mawɗi ne jalta e less makko walla saaha kala omo yiya gueɗe jaltoje toon ɓe wowano yiide walla omo tina ngato walla ferto mawɗo e nder makko walla omo tina ngatanɓe ngatande walla taƴanɗe gueɗe ɗe ganduɗa omo ŋaño tan hawo kanko hoore makko ni o anda won koye ganji hoore makko en jogui ɓen en keeɓi ɓatake majjum jomum woto suud woto hersu nawle o woto hersu hen haydara hersinaki ko respect kalna joom galle ma kalna nawle o onon foof jahon cafroyɗon ɓuuri bonde ko onon foof dafe ɗon ten rafi o adda mon caɗele saabu hande won joguiɓe hen ni bahtel farje ko wiyete luuɓongol sa memi joom tan hendu ndu welani yaltat oɗon gandi kalten ko ndeke firti noon ko rafi suuɗetaki ko Allah addi ɓaydi ko Allah addi ne hetake suuɗetaki yo joomum jab safrade taw ko safara moƴƴo ko wona ɗum ko eɗen gandi cellal ɓandu ko kisal tan hono way ko dani sa duumima tan an neɗɗo o e yarnude hoore ma ndiyam laaɓɗam celluɗam ɗam ala digiderde ɗam ala gilkon a wona tan a ummima jamata jaggi pota juƴƴe e londe tan guj a anda ko naati hen a anda ko woni hen ndiyam ɗam jarta ɗam ne laaɓi aɗam selli sa duumima e ñamde sellude lamde ɓendude sa duumima e yarde jaram moƴƴam taw wona tan jaram ɗam keɓɗa fo tan goj ko ari fof goj mi wondi aɗa wawi joɗade duuɓi limtinɗi a wiyata a ñawi woni yimɓe ɗe goodi on nanata ɓe ñawi wona ɓe ngala bakkat wona ko yimɓe heɓe mbi e ñawto enne ko ɗum ɗo ala jeeya koye toppitade hoore mum ɓandu wonno toppitortoɗa ɗum wonno toppitotoɗa an ɓandu ma wona ñaw kala yettotoma nde tawno ñabbuji ɓurdi teskade ɗi ɓurdi teskide ɗi koye gueɗe tati ɗi keɓoto ñabbuji ɓurɗi mantinaɗi ɗi keɓoto koye gueɗe tati ɗi kewani heɓade e banggueji goɗɗi ñaw heɓoto koye jaram ñaw heɓoto koye ñamde ñaw heɓoto koye jokkodiral hakkude gorko e debbo ɗeɗo gueɗe tati ñaw ɓuuri wawde nattirde neɗɗo ɗo jarata ɗo ko jarata ko fayi koye nder ɓandu ma ko ñamata ko fayi koye nder ɓandu wona tan direct kuuse to fayata koko siggoto toon woda ko naate ƴiƴam woda ko naate ndiyam woda ko naate ɗum woda ko fayiga ndiyam ɗamne ko noon to banggue daaɓodiral jokkodiral hakkude debbo e gorko ɗum ɓuuri hewde ne waɗi ujunere rafi ene wona hakkude debbo e gorko taw ko less taw koye manniyaji taw koye diƴƴe jaltoje taw koye memodiral terɗe ko ñabbuji gonoji nder ene wayno leydi so tawi a ɓattima gynécologue yaaru ɗiɗon fannuji soɓe limtinima ñabbuji daaɓoji taw to banggue jokkodiral hakkude debbo e gorko a feet junggo e hoore ko hunde hewde ha ɓurti ɗum noon ene moƴƴi musidɓe tedduɓe yimɓe mbatta hen haqqillaji men no fewi ɗeɗo gueɗe tati terɗe so laaɓi selli senima ndiyam so ɗam laaɓi ɗam selli ɗam senima ñamde laaɓi selli ɓendi fewi waɗama ɗo moƴƴi waɗama ɗo fewi defama ɗo ɓendi aɗa wawi yaade duuɓi e likkitale a tinata haydara e ɓandu ma wona rafi wona haydara rafi on bolle puy noon wawi arde maɗa ko wayno hande a farkima ɗo poussiére a isli hen ha ɓoy woni mabɓo ɓenni yeehi ne wawi arde ɗojje seeɗa ne wawi arde tuma won ɓe pelɓodirɗa seeɗa walla wonɓe memodirɗa ne wawi arde
kono hayto bange cellal maɗa so tawi a duumima e yaltoɗo galle a larta galle haadema memde potuji en haadema memde gueɗe ñamir haadema memde kudduji en haadema memde yimɓe en coɗoɗa ha laaɓa a addata mabɓo e galle ma tena maɓɓetaki a addata mabɓo e galle ma tena maɓɓetaki ɗum addi soɗade koko jangga enen kay soɗade kay eɗen mbawi ɗum saabu diine men l'islam jangguinen tan ko soɗade e sulmade e wufƴade laabi 5 e nder ñalawma haala ko nafilaji ɗi mbatta a sooɗoto a wufƴoto a lawƴat yeeso ma a lawƴat koyɗe ma ɗo jarɗa jaɓɓuɗa katte janane jaɓɓuɗa punde jaɓɓuɗa taare jaɓɓuɗa ko laaɓani sa atti galle ma sembo salligino tan yahat ɗum woni noon ko cellal manggal woni ɗo henna musidɓe tedduɓe goto e men foof yo jogo cellal goɗɗo barme yo won e nokku laaɓɗo cewlis taw wona tan so en kirtimen gayni tan barme woniri noon ha weeta barme fotani waldude noon barme foti ko lawƴede jamma ha laaɓa ha wiye ceer haydara ala ko woni hen haydara bidaji coɓɗi tan wiyete e so lawƴama en basal nanga bolle puyɗe aya e nder restaurant ji mawɗi jeeyoji milliard uji par ñalawma ƴeewa so tawi fittitaki jamma barmeji lawƴetaki ko won e gueɗe ko ngakkude laaɓal tan haydara ko ngamele tan booluji kirtaɗi barrade waɗande ataye barmeji jomum so hirtima gayni yo lawƴe ha laaɓa ha wiye ceer waɗi eau de javel lawƴe ha laaɓa hippe jaaha lootoyɗa ha laaɓa mbaɗa latima gara takkoɗa alhaji maɗa gasini foti walla so tawi ko gollotoɗo ma joguiɗa golloɗo ma tan walla tawi ko ɓiye waɗira noon fewna ha fewa so barrade so ammirama gasi wasa tan joƴinira noon wona barade ɗacce ha tan ha koye yora hen hayso goɗɗo ari yiiɗi wadde tawi ko ma wonta probléme ma sofna barade ko ngamela kan ngamel noon kan ñawnata en neɗɗo yora hen to ñawnude hoore mum ñawna yimɓe loonde yo lawƴe ñande kala min to banggam loonde yo lawƴe subaka lawƴe kiki ay sen mbini tan wiye kaari tuubi kini elle wona ɗo yaranno looɗe naga ay ƴeewa tan ƴeewa zamanu hanke zamanu hande no wayi seetude ƴeewa ñamde nde ñamde hande fof ko produit ɓolo dara hay ndiyam ɗam hoore mum ko produit hanki ko ndiyam woyndu ndiyam produit ala hen ndiyam woyndu walla ndiyam ma ne laaɓi ene waɗi naturel saabu holɗum produit ji tubakoɓe jettaki hen hande leyɗele ɗe koma cafne leyɗele ɗe pop hande koma cafne holko ɗe cafnirte ko produit lugumaji ɗi koma cafre holko ɗi cafnirte ko produit hanki joguiɗen ko bio woni dornde ɗitta dornde borgoɗe e dubuɗe mbaɗa e guesa ma hande noon ko a reman gadda produit ji tubakoɓe mbaɗaɗe toxique bonɗo mbadda e ndiyam aɗa puufa e guesa ma ene naata e kuɗole ɗi ɗum waɗi hande sa remi a gayni lebbi 6 sa rokkude maaro ma ko puccu sartat ngo ɓuutete teeli so ɓooyi ngo mayat an hoore ma ko ɗon ndewata ɗum waɗi hande sa yi hande ɗiɗo lijumaji ñameten hulɓini suppame en pomme de terre en kettoɗen moƴƴi suppame en pomme de terre en fatata en ene mbawi jonde fatata ni mbaɗen hen suppame pomme de terre lijumaji garoji joni ɗi eɗen gandi remoɓe lijumaji ɓe kewi ko tuusede walla ɓe coodi ko sodde pompeji pompeteɗi eɗen gandi jogui konde pompete nde pompetaki kono nde tawno ne wawi ngarɗinde gueɗe ɗe wawi yonu ɗum jomum wawi hunƴude rerude pompa ha no comme vétérinaire garɗo pikkiranma nayyi ma wima ɗo pikkiranma jawdi ma wima ɗo henna e dumuna tel woto ɗire ay jomum faljodira e nder ñalɗi ɗi walla ni hankkadi haaɓa tan ɗira yara adda e honum bone sen teskima hikka julde taski hikka e nder leydi sénégal ene tiiɗi nde julde nde juula nde hol galle mo araka dogoreedu yimɓe pop garama dogoreeruji kala ɗo garɗa ko dedini Moussa tan yimɓe ne tuuta ten hay goto posani question holko saabi dañƴen ɗum ten ñande kadi yimɓe ne jaaha e hôpital uji reedam ne Moussa mo dogama reedu ten jalɗen koye julde saabu en ñaami tebbuli mbete wona jawdi ndi koko pikkira daɗo yontani ndi yeeya ndi hirsa ndi ñaama en jewɗo hene feevre garɗo Mauritanie o holko yimɓe ndentina ko tew gueloɗe e kosam ɗum firti noon ko alay sago gaynen cellal ɓalli men mbatten teskade ñabbuji garoji e men neɗɗo yari kosam joni tan ɓooyani wi reedu ne Moussa dogama reedu ndentoɗen ganden dammugol ko ñawugol
ganden dammirndi koko ñawi ɓuren rentade seeɗa kono ala enen caɗele men tan ko en ndentotako tene kadi en teskota ko ñamde nde ñametene mbiyata wawi rokkude walla rokkude en ɗum neɗɗo yata ɓota filtre he ndeysan o kay ko hoddirma ɗon koye kosama ma yi taw ala enen fof ɗon ndeweten ɗum noon ko ene moƴƴi mbatten haqqillaji men fewi kadi kesamago argu emen ngu ne moƴƴi yimɓe jangga ɗum no moƴƴi woni produit ji ɗiɗo henna batteɗi e sardiŋaji beele mbawen dañde lugumaji lugumaji hande garoje jeere ɗi kewɗi ko porsaɗi daranoɗi mbayi darenoɗi mbayi hay saɗa ñaama ɗi ngala hay gumaji ne manki daron tan no moƴƴi jaggu biyo mbaɗa e jardin ma jaggu biyo mbaɗa e jardin ma mbaɗa hen ngawa hen lora hen lugumaji maɗa doosa ya ha rokka junge muɗum on saaha ñaama ga ƴeewa hono to ɓuuri dakmude hol hen to ɓuuri dakmude ko ni tan wayi aɗa andi defoɓe mawɓe ɓe aɓe ceerno ndefu hande e ndefu hanki ndefu traditionnel sa ari ko wayno Maroc ɓe defata koye looɗe ndefu loonde e ndefu barme kadi hande e ndefu kaskilor e ndefu han kadi woni machine fouruji machine ay tubakoɓe arɗi pap ene serti e waɗi hen to dahmini waɗi hen to dahmani way kono toggowo barrade mum e ƴulɓe jeygue e oɗo henna baɗowo e gaz ɓendugol ngol e odoro e keneli ɗi no ɓendirti wonata gotum ɗum firti noon kesamago argu emen ngu haade men hutorade ya taw en gandi sa yiiɗi hebde cellal maɗa ha joɗeɗe garta ayi jiwuji jarateɗi ɗi neɗɗo yo ɓuur rentade no moƴƴi wona ji mo keɓɗa fof goƴƴoɗa wona ji belɗo kala jara a suɓot tan ko jarata ko an andu ko jiɗɗa hol ji tan mo jiɗɗa min ji am tan ko kokka gasi ko heddi ko haajam ala hen min ji am tan ko follere ko heddi ko haajam ala hen min ji am tan ko mango ko heddi ko haajam neɗɗo yo jogo tan hunde préféré nde ganduɗa nde aɗa yiɗi ɗum ndentoɗa tan wonde guititilo ñahloɗa ha ɓooya addanma putti e ɓandu maɗa addama caɗele e ɓandu maɗa taw ganduɗa ƴiƴam ma walla ɓandu ma yiiɗa ɗum sa ñaami ɗum walla yari ɗum ene rokkuma probléme il faut teskoɗen oɗon sifa ɗon guddirten buuɗal yurmede men sa yiiɗi dañde cellal ma tigui rigui a ustat jonde junde aɗa wawi wirdirde darde darde ne wirdire aɗa wawi yaade aɗa wirda aɗa wawi tournude e salma aɗa wirda aɗa wawi ñekkude aɗa wirda tawno ko jankete ko koye ɓernde aɗa wawi darade aɗa wirda aɗa wawi jooɗade e piliyane aɗa dimbina koyɗe ma aɗa wirda aɗa wawi darade e tappi roulant ene rulluma ne nawma aɗa wirda fof ne wawi aɗa wawi yaade e bedda aɗa wirda aɗa wawi yaade ha maayo aɗa wirda aɗa wawi jolde e laana tacca jaa to banggue aɗa ñakka aɗa wirda taw wona tan jonde neɗɗo jooɗo 4 heures de temps 3 heures de temps so ummima wonata koye naaɗade ɓandu ndu fof koma ɗo henna ko ñawne yawinade ɗo e neɗɗo saban kadi ɓandu ndu ñoofoto no tuƴortoni dande musata keeciki musata neero o fof ɗaɗi hoore ndi fof musata naggal ɓandu ndu fof ɗo jiɗi fof o jiyata komo leeli hay so joɗima so ɓoyi tan o leloto jiran komo naaɗo mo focco hanti han kadi ɓandu ndu maayi ɗon noon ñawne yawinade ñaw yi tan ko ñoofiɗo so sukara seeɗa naati nebam seeɗa naati a dañi caɗele nebam ne rokkuma cholestérol sukara rokkuma caɗele goɗɗe ɗe woni jaɓeɗen uddita demal goɗɗum naata ha heewa neɗɗo yo salo duumade jonde tigui rigui softina hoore mum no fotiri kala musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede so feri feeñe windere feeñje eɓatake cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba jarama.